keɗiɗa ko nene ma. mi hen moom probléme maaji rek pour ɓeydude hooram heen min o mbiyatnode sim arti galle baaba ma samor nden ɓuri musde am rokkani kam ndigo wure hee lami kam wure hee suundu moom añat kam toon yiɗi mi henten min añata yi wure hee suudu mum ndu moom rokkani kam heen ndiga heɗum muusi ɗum welani min o mbiyatnode sim toon arti nden ma samor mais ni hen ine kam tege fitno goɗɗo aɗa andi ndeysaan enen ken rewɓe kono ko fawe men ko woni muus ko debbo tan wawi fawade enen mayat tan kene hilfaɓe goo a wonat e galle jinnaɓe maɗa ha jonta resede gorko ara ƴettuma resma kono kalde gorko resma sa arte galle he mbayata ka jeyaka e galle mum ni ala fof ko kooma jaam ay ko an waɗanma ko wona am tan de a yiyat hay yummane wanma bammane wanma mawne en fof hay goto en wattama comprendre ani hara kam andi ganduɗo jalika anda jalika muñire tan waɗat min muñi gila nden mini muña min kay joɗoto mbiɗa wiya min hino wawi taw wonmo ganduɗa mi toñ ɗum te mi tinani ɗum par ce que probléme aji ɗi janat ɗi dewam ɗi keew tellement rakki ha mi anda ko futmi ko miijo kala mo miijoto ɗum est ce que wona bonmo toñi walla wonko min dal kala mi miijoto ɗum rakki ayi an e nene ma on mbaɗi malde mon ha on ittiɗo jeni e suudu ndu a siiri ɗum yehi aha andu noon ɗum kam wona e ɓural a rewi hella nene ma tan foɓɓanima a leewima min noon andu kam ɗum wona ko welimi de welani haalni waaw mais tawi ɗum ɗo rokkat gallo jam aussi wadde nde ɗum ɓuuri ɓayde jeliga so woni e galle he wawa wawrude nenam emi donki famodirde ɓe mbawa fontidirde mi sikki tan ko mbaɗimi ko ɗum ɓuuri hen ɗum woni meilleure solution kala ko mbawɗon wadde woppudema waya galle mabɓe o wona à l'aise on e jamma nenam heddoɗo kañum wona e jamma wona à l'aise mi sikki ɗum ɓuuri jibril an debbo naatani ɗo ɓurɗo jeliga moƴƴude e wawde nafdema an majjani ɗum min majjani ɗum e yurmadema e teddindema e hormadema jam nene ma o oto yaakoro jam nene ma o ko nde taweɗa tan nda tawaka o yiɗa jam ɗum woni ka anda an nde wonno fulɓe mbi luuta jibinte ko caggal bamum kala kono waɗa ko caggal ma waɗata ɗum noon a muñat tan min kam aɗa andi so wonino ko gorko ma kamnoɗa mboɗo jogui hen ko kalmi ko noon ɗo kam tade yeehi ha wonti ko galle bamma ɗon ala ko kalmi so wona ya wallitoro muñal ganda kam teddedi ko enen tan pawa ɗum debbo mayat tan kañum ko kalfaɗo min kam mi andi kam gurdam meɗen ɓuuri musde e aduna hunde foof kala to garɗa hen wiye debbo ala konngol enen kam en jañata konngol tan ƴeew miña gorko joni kañum nana wima ko wela ina ñande nde garmi tan mboɗo haalano yumma mboɗo wiya tan annana wuuri gurdam musɗam o ari e sale ala ko wiyani o wi komi nafigue o wi ko ni mbami kono mi muñ mi wat comprendre tan jaabi bulla annene a muñat tan mbaɗamo comprendre anani ko andindemo tan mata o yiɗata ko yaya ñoɗoyɗa suudu ma walla goɗɗum e goɗɗum o fondi ko famani affaire dewgal haydara mais situation si waɗi an foti wallu neɗɗo an o ɓaɗiɗo ɗum an foti ɗum wallu mbasa ɗum yeeɓe par ce que psychologiquement neɗɗo o sohlat par ce que ɗo jiita kayi ɗi ganduɗa yimɓe ɓe haroto walla ɓe mbaɗa ɗum n' importe quoi par ce que ɓe ngala soutien familial ɓe ngala ɗum joni mbiya darmi jooɗo ɗon mi muña ha maya ɓe ubboye ma gasi mais mami eto walla sa yi ko musma gara galle gonen toon ɗum ɓuuri galle ma rakke min mbeɗa andi jamam tan jiɗɗa franchement wawama wa remercier an mais a tan andi ɗum ɗum wawon imagine ɗum tan
kan haala kadi heɓi yande dowam ɗum mbiya jali kay itti appartement après mi nahnuma haala he kadi ɗum jarani ɗum hoppu tan mi ura muñ tan nder wura he non tan juuɗa noon ɓuri rakki ha tar ko non mbiɗa naftiren mbaɗira noon kono ganda ɗum kam ɓuranani sino ko sagam kam min chaque jour kala to jiimam jinmi ko jala fija caɗele hay dara mbasa wonno ɓerde ma ne yaaji woto jikku kadi Allah ko yeddima yedditanoma de te neɗɗo mo ɓuuri yiddeteno hoore mum sallah inchallah ko gasat sallah addi hakkille ma jahɗoɗen seeɗa alaj saɗele jaltanmi welto heɓo jaam min sin sagam jeli ka yaltata gallo sin sagam jeli ka e galle he wonata e taw gueɗel noon yo taw wawa wuurdude nenam o wawa muñande nenam nu way wayde fof ko nenam aussi baba il faut mbatta hen hakkille so tawi o wondi ɗo sottodire nenam o duwde e nenam haal jamma haal ñalama mais mi woppamo o yaɓuri wona junngo wooto sooɗoto laaɓa ko juuɗe ɗiɗi cuuɗondirta nde laaɓa anndu défaut nene ma hene waɗi défaut gaa noon min hormade hakkundami hurumu min e bam makko wona ɗum saabi mbeɗa dariɗo mbeɗa haala de ko défaut ji jiimi e nene ma ɗi an tawaka luuti jibinte ko caggal bamum dawowo baba ko koɗo galle woni joom galle en ko wonɓe galle tawaɗo wolde laaɓan jango min ñande fof kala on kala ko waɗi welanimo kala ko raddi welanimo kala ko haali welanimo ko ɓuuti holluni an ñande sodata photo yo addi on jaɓi jooɗade hen nene ma jibriram neɗɗo de ko anda ɓeydene neɗɗo ko anda ɓeydene neɗɗo hokkira gite ko yo ndaar wooda ko hakkille mum jangguini ɗum kono an ko jiiɗe tan joguiɗa hakkille ma ala ko jangguinma a wawa wadde analyse aɗa yawa ñawde baaba oto yawde ñawde bitte hadema ñawde wittu baba min e hooram sin sagam taw jeli ka yaldere galle he min e hooram sin sagam taw jeli ka minen gondat ha nomen maayi fof mais nenam won probléme o ɗum woni haalka nenam won probléme o ha koni goram koni jibam ko ano yurmini ya ngata waare ngata gacce mais koni jibam oto wat nenam won wallani quand même jibriram oto wadɗa yuulima oto ngata waare ma ngata gacce nena ma ko nena ma kono gonga ko Allah jeeyi haalde mum gonga jotɗen dow gonga nanna ɗum gonga a jeeya gonga mimi jeeya ko Allah jeeyi yumma jeeya gonga o nguurano nguurdunoɗa gartiranami oɗo ɓiɗɗo ko nden ɓernam deeƴata hande somi ñaami min yanata e am somi yari yanata e am korsa gacce hakkunde mi e jinnaɓe makko Joni j'espère qu'elle a une somme comme moi. Jibril bon ɗo tan yaay Jibril dal on bon ɗon tan min Jibril ha joni mi wawa ɗum faamu yaay sabu Jibril min gondan ni min jooɗo hay o soho yeeso mum wan comme si wonko mbaɗɗa ɗum o waɗa absenté wona ɗo goɗɗum comme si o jogaki envie haaldude am
kam mbeɗa sikki tan ha joni haqqille mum nane debbo mum goɗɗo jaaɗo kala ɗo jooɗi kam miijoto kam tan woni haqqille mum he eyi min nene komi neɗɗo tan te waɗi ko ngannduɗa mi wawa muñde ɗum ñande fof muñde gorko ma ombo haalda e ombo miijo rewɓe wonɓe an nder ma nene ɗon gorko ma jooɗi wonnani miijade mais miijade debbo goɗɗo ɗum yaye an haɗ ɗum foti waw faama par ce que déjà an haɗa andi woni ko hen ko woni te déjà e ceng ɗo jooɗi mi kaldumi mum mbi ɗum pour offre men liggoyo mais o jaɓani haɗa andi tegani kam hen jooɗo galle he haɗa fit haɗa lawƴa haɗa defa mi anda hoɗum e hoɗum kam e bamum omi hella ko baɗɗo compliqué tellement kamum nene o wi so mbindani ari nder galle o defanta ɗum ñaama ɗum kay woni wadde won neɗɗo o liggo e te min yaay pour mbiɗa daw min liggoyo mi sikkanma ɗum bonnan haydara au contraire ɗum fewnata ha moƴƴi comme onon ñande fof tan hay gorgol am sa haali ɗum wiyatma yomi muñ Jibril ɓooyi ma artu e juuɗam comme d' accord min won ko mbiɗon ko onon ɗum ko jooɗaade mi waɗa ɗum supporté mi muñi ɗum haade ɗum woodi fof so tawima ɗum wat d' accord mi nani kalɗa ko fof inchallah ok wadde salminanon babam en yimɓe galle fof ok a jarama lel jam What do you know Jewten said? Jam kay. Umu Job. I mean, kum gaddorɗo panam classe mboɗo fayɗo min ko jam tan jiɗi tawa ko noon jiɗirɗa moƴƴi kono sa jooɗinoma kam ɓuranno Ablaye ma cikkuɗa no gonirɗen ɗo ni ɗum ɗo ni yooɗi hande mawɓe helli fa forɓe en poɗɗen ni ene tongodiri ni ene e nder galle yooɗani te an nde Ablaye aɗa andi min ƴettuɗa ham ko mboɗo woni cukalel toksir te on jamanu a yi ala fof ko rewano e caggalam he façon tan neɗɗo fof joom barke rewe yam an wonko ganduɗa hen kono kañumen fof mi yittu ɗumen berlim ɗumen to cuɓimami ɗum noon min mi anda so wona an te ko kolluɗa kam ko ɗum ɗo mi anda ɗum min dal sino ko sagam gonten ɗo gonnoɗen gummoye ni yaaɓe kam ha mbiyane daña taniraɓe kam ni yoɗani hakkude mumen an ami ko mbatta ɗo an conscience ma hinuma rokki ngara ɗo taw wiya kam ɗo Jelika andu kalla holko mbaɗami ɗo est ce que ɗum ko question an hakkunami Jibril no min mbaadi ni mbaddon galle maɓɓe ha e ñallungi mi arata galle mon ɗon mbiya kam ko mbaɗami ɗo hakkude probléme moɗon probléme mon mo dañƴuɗon o mais min komi neɗɗo Jibril komi sehlum Jibril an ɓuuri andude
han ka sehi hande de han non wawi kono a yejjiti ɗo ndewɗen fof kabduɗa an Jibril ɗo tegma sa ɗum ɗon tegina a miijita ko haɗa waɗa ko mbaɗanɗa ko an wona sah neɗɗo joni ko jiɗɗa ngara tawiya kam ɗo mbiya layet probléme he joni gonden mi yaha mi rutto ɗum mi waɗata ɗum to wona an nawtata kam toon andi so gumɗo asi saro ami saro woyndu ko rewi mum goɗɗani less ma ngo natti hewdem natti hewdem kala ko mbawmi haalde walla kala ko mbawmi wiide somi yaafimama ni mbeɗa wawi yaafadema de kono andu min ɓerdam deeƴani ɗum noon min mbi neɗɗo oto rokku ɗum hoore corta ɗemgal oɗo Jaliga gila Allah yaltinimo ɗo e galle he min ɓerdam weltaki ɓerdam hurima kadi yaltude makko nde wonno ko jallungol teddungal ɗuggita ngol jallungol noon ko teddungal ngol ɗuggitira ko teddungal ngol nannunoɗo en ɗum wawata yaltirde am noon tan kono dow kay yaafuya ano e sukaɓe ɓe onon fof mbiɗa yaafuno on nde wonno wonko suka ene yiya e mawɗo ene wawi battinde e yeeso muɗum so hawri e paamowo ene andi o won suno wondi dowɗo ɗum noon ene janngo e yeeso so sukaɓe ɓe jangiɗo mi yeeso ma ha paami hayso kalnanimi mi yaafnima ɗumen e ɗum ɗon ɗum wona haala kallaɗo min hakkundemi Jibril ko Allah waddi amen ko ɓooyi komin musitiɓe an presque min adduma galle mabɓe ɗo min hurtima ɗo joni mbaddon mi wasi yettade mi hannuma pour affaire probléme uji mon ko mbadduɗo ali sago mi ara mi haalno yettinma ɗum joni noon haala ka mi yiɗa ko juuta hanki din probléme o waɗi hakkude moɗon jimmo ngara duttoɗa e dewgal maɗa Jibril ni yinma ɗum ko erreur tan ala fof mo juumata an jaley sambaɗɗa kam mbiya an aranat kam min mi rutto an ni garata ana ƴewti hoorema daragal Amir ana anda hoorema de anani kam an haɗa famɗi nawtidema to ɗum han haɗum foti andu an ni garata haɗa fotino andu an aɗa ƴettata ɗo ko welma ndah min a ɓooyi ar wuro Jibril haɗa kam ƴeewa meɗe ma riiwo kono hande tamin mi rokkatama haɗɗo jooɗo haɗa haalama heko juuta si tawi ɗum aduna ma mi nanima haɗa wawi immo jaaha anani kam Jaliga ko ɗum kalta hakkude ma enen ɗi a fotani haalde kaɗo haala andu neɗɗagal ay min addi kam ɗo tan ko probléme on ɗum tan addi kam an ɓuuri andude jarama wona yaafima min so Allah jaaɓi heddiɓe ɓe mbiɗa ɓene mami etono jaafori kam so Allah jaaɓi inchallah min kay oɗo mum mama gonɗen hankkadi koko jiɗɗa tan kala ko jiɗɗa no jiɗirɗa eto jiɗɗa min hankkadi ko ɗum tan woni ko mbaɗani sabu min an aɗa andi hay goto mi anda so wona an min a yi hay gulalam e lukalam ɗi fof min sa tikkani kam tan mi jakar sabu min ko an tan gandu ha an kay ni wonko ganduɗa hen a yiiɗi ɗo balɗe no mbami min so hunde metti kam tan mi haalat somi haalino kadi a nanat heddoto ko jaɓa walla calɗo kono ɗum ɗo kam mi jaɓanima ayi kala ko jiiɗa e aduna kala ko jiiɗa kala ko neɗɗo waɗi e aduna bonata no moƴƴirta
moƴƴirta no bonirta so tawi hanki a ƴeewino oɗo Jibrilu no waadano e o suka debbo wonde pawɗa hirande ma aɗa fade e makko keppuɗa kirtiɗa wonni jiɗɗa lelade gita ma ene pawa e makko taw kanko arani keppa leloyɗa saha e nguleki saha e ɓuɓol ɓe paltaki e ɗin jammaji jimmi noon ko gimmuɗa jehen duttuɗa e suudu ma ani layirɗa ɗum ni ɗum weɓiri mbiya an rokkanmi ɗum ananani ko mbimami ko hana an layta komi waɗat hani ko jinmi mi yiɗa ɗo nene a babam hokkam ɗo taw heɓa meɗa laya dandam hen immo woto addanam haala immo jalta wuram ni tan kalirɗa eyyi an ɓoyni ɗo hoorema noon basi ala mamiya kono noon mi nani kadi mi jaɓaniman kono noon neɗɗo kadi yaha tan koye hoddiroji dewgal ko wonki tan so gasi tan gasi ne wawi taw kadi kamɓe kadi hakkude maɓɓe ko ɗo Allah hannuno hayso wona ko rewne e banggueji goɗɗi kono noon ɗum fof e waade noon man waɗi hen ko mbawmi so Allah jaaɓi haade ko ɗum welatma saabu mi yi guila Jali ko yalti galle o a wonani ɗum noon mami ƴeew ko mbawmi fof mami waɗi hen so Allah jaaɓi en jabri Allah ha jeese men wona ko ɗum wonno a weltima ay min ka sehla wala totanum ñaama ngo noon ñamgo ko tuggi ay woni gandu ko ɗum gandumi e ma ha woni kay e machallah ko jiɗɗa hirtade hande min gusi gusi baɗɗo golor yawal ala kaɗo waɗmi ar joni sodoya ɗo ene joni kosam kaɗam nan yeeɗa moƴƴam machallah à cause de votre divorce. Mbiɗa andi aɗa yiɗino debbo ma mais kanko tan wona debbo a jogui droit daña 4 femmes te rewɓe ɓe foof ɓe yiɗima hay min mi yiiɗi dañ gorko mbaɗo mo mbaɗani. Oui Aïcha, si a haali ko hakkunde men Jali ka noon c'est une longue histoire affaire ɓooyo ala ko tomin ndewɗani kono min jiiya ha saaha goo min nunti famnodirde mais woto sikku noon ɗum addinimi probléme ha tawɗama fof taw mbeɗa deeƴi non non tourni page on pour l'instant mais ɓe jogui quelques problèmes hakkunde me Yaya mbeɗa wawi wiide bon o nanni kam e Leyla kono jiirimni Leyla mbaɗirimni analysé Leyla len waɗi différent on waɗi différent e Jalika vraiment ɗum tan ko probléme déjà te ko endamam ɗum waɗi noon ɓayri ɓooyami naati e endam miijam so ha wonde taw ko has Jalika yii wiide res debbo goɗɗo pour min c'est pas important pour l'instant. Imi aduna komunyal wawi fof oduna Allah joba rokirta besgo so Allah rokima an jeyi so hadi mo munyal ko jom yurmende woto nyohebo woto koynemo woto bonne gurna makko Allah joba ko jom yurmende woto kemine aduna komunyal wawi fof oduna Allah joba rokirta besgo so Allah rokima an jeyi so hadi mo
sabu mu des naani diraga irtaga libaga irtaga wana ɗum reeni dewgal Fof ko goga mi dandi ɗum dewgal fijirta